Power. Nah. Anjuri. Kali. Ana prepare julde mare. Ana pari law koy. Wala prepare. Ana heddi balde didi kam. Ana ma prepare di julde de go pa ha fando ka. Ana heddi balde didi. Kono julde ko ma waji ne. Kertore. Ay chumchi fu. Yes. Wala ay ara te waji be no biye fira hirane fewje te ko nyaam ko nyaamate ko jam. Wala fam. Wana. Fam. Non waji fo widam tara yarwa ya ko. Ala ender kali ala hakke. Ala hakke. Ko pawma mi ko fof. Dégagement wo fof kadi adu muñitan. Mo wano widum afkoden do en biya kam no o e galle buri yodde mi ara do biye o buri yodde biye o kono ka garde yam la anena nangiri kam kompima adum bon parce que hande mo wayando baba adon do wayando nene kadi tata Aysaa non do ka bingel on nokana kam kumtari e hirande fof mi so a jawata ko mi so de ya ko nyam ka bingel dum non bino mi yim wareno odo surprise kam e julde de kam maran non hewani manda non so odo couleur ma wele e pade de kam njuri laabu parce que hande mo fono do toti baba hande non no yemi tam ko anda mo do baba wadi mi totuma do kali mo do kali min sakatawu kali wala min seka sa ade tek mi futti kali ko anji mi non baba ya ko anji mi hande sino baba mi wurno hande mi waranto dum baba tawna ala rokani mo biddo gor dum ganda non do e galle hen waran ma samba ala do non tut min totuma do ndoro da kam non be ma ala be liggey e loaso kala ko ganduno da hande ala tira to no dum hen fof mo watta dum hen mi yobma maamul kadi ko jogonino kanko ko jogonino ma ko fof mi non yobbu so Allah rando je mo do wono ma non wala wopeto njuta bari ha tawtere da ko kita non non ba wodo woyno non do sanji sanji sanani aljanna ala nato aljanna kali en fum naate sanani gornata en fum naate wallahi gornata hay sanani mi do to godo bi mom yo totti carte d'identité ma aljanna ha bay o fudo tottude goddo carte d'identité ma ko aljanna sabane hibi carte d'identité ay hibi permis aljanna ay hibi passeport aljanna kala aljannaji di ara wawi diwde ara ya ara foto anje bawo yo anje bonga ay gara jew ko kali du sole ni kam ko ay gara anje ko kali du wala ni kam e julde ko ay gara jew ni o woni ni kam o sigi kam e julde ne anje kali du sigi kam ay anje ko kali du wala ni kam ay bade on tawati ay bade ay ko kali du sigi kam action baba suko dum do fof yawti yara wi ko o jarni mama wi ko bernde mum buubi te yii ni no daronirda soko wanano an ma leel yaltude kadi o net vraiment merci beaucoup pourquoi Yoro no jarno kam Yoro ko bingelam non te ko man mi ko kam podo dum wadde ay sak wallahi Yoro wana natti wonde jamburayam Yoro wana jamburayam kalisamo yo nangir dum ko kalis makko a fami te dum non ko nyamande tan yoba mi paranta o Yoro ala kay kala ko ferete jul so Allah jabi min kam mi pari dum anani wi mo baba wi woto jaar dum baba yam wi
kalis makko ko ande anani ɗum de siko neni ɗum kam ma ɓuur weltade mi yiɗa jaaren noon Yoro ko ɓiyam ko ɓinguelam mi weddaki kalisam to mbanmi ɗum ponmi ɗum wadde wallahi gonga ma hande so wone caɗele tan en gonata caɗele noon enen fof gonata caɗele so Yoro wone jaam gonene jaam wallahi gonga ma wadde ne min mi weltima mi weltima ɓerdam ɓuuɓi wawi noon baba en woodi surprise de surprise eyyi wona julde nde fandima no eyyi wallahi mi sodanima jasner joɗɗo ala wayi eyyi mi soroni Yero mi soroni hooram hay Samba mi soroni ɗum jasner de eyyi yo marakis yo poppotiyel ma seesi yo kaala dikkaɗe hay kurus keso mi sodani hay kurus keso ko noon Aysat ay neɗɗo sa wonde joom galle ma so dañi omo waɗanma so wasi muñ Aysat dewgal ko muñal te dewgal Aysat yimɓe ballodirat tan wallahi ɗum woni gonga anani Yero min mbaɗa welte Yero nda Allah makko hewde haala fof meeɗamo fiide de waddani ɗum a meeɗa arde mbiɗa kam baba Yero fii kam meeɗa fiidemi duuɓi nogas ɗum tawi nanggumomi meeɗa fiidemi ɗum tawi kortinmi Yero mi weltima noon mi weltima ko mbaɗa seytanoɓe ɓe ndewɓe ɗo tan addi min lutlodiri haalaji seeɗa waye soko wonano ɗum wayi noon wawa was kala ko wawa was noon faw ɗum gooda waɗata wadde noon yo Allah waɗan en jaam Allah neɗɗo kala ko jiiɗa fof ko exemple aduna kam fof ko exemple wallahi fof kadi jangguinte aduna wallahi kala ko wirtima tan ma won baboyam ko jangguɗa hen taw babam ne wi kam kadi e ma babam wi ko yomo tottu ɗum mballitiroɗa e julde he wiida bama babam wi ko yomo tottu ɗum mballitoroɗa e julde nde baba bamma sikki min goto min mi wona dimo andude ka dimo taki inama walla min komi dimo noon Aysaa wonko ganduɗa hayso taw mboɗo wawi hayso taw mboɗo yiiɗi mi wawata wonde mi wawa jettude Aysaa a teskiti ko bamma waɗata ko wallahi mi teskiti a teskiti ko waɗata ko oɗo kalis o yoɓi ñamalam ji fof 300 000 mi anda 500 000 o yoɓi ɗum e butikaji ɗi rutti kadi totti kam kalis wi komi yomi yok mo ganduɗa ɓeɓe o anda ɓeɗe dutti kadi wino toon ndimagam rokkanimi ɗum hettomi noon mi haalama min foti tottudemo ay ni no jibaniri kam ko noon tan ko jibanirma hande noon caggal Allah e nelaɗo mum ko annuni afu mum eyyi ɗum Allah waɗi hande kala ko jogi ko min jeeyi ɗum kala ko jeeyimi ko an jeeyi ɗum annuni afu mum gorko ay ni no poɗɗa ɗum waɗanir kankone noon fotma waɗan saabu kala mon wawɗa ron tan inama wawi ron kalani ko kalnanmami ɗum ko jawdi ma an jeeyi sika ƴetti an jeeyi sika ƴettan an jeeyi te a ƴettat hay noon mi jettata Aysata mi jettata kalis o mi wawa ɗum kaw an jeeyi hoto wi noon min foti waɗande bamma ko esam noon mi haaju ko esam wona guijam wona mawnam ko esam joni noon nan ɗon noon ni no woniri esa noon woniri bamma hanto ko bamma wurino so fotama waɗan koko babam waɗanmako nden a jaɓatama haɗanni ko jindi jawdi babam ko jawdi ma ko jawdam jabbuni hen jabbu hoto waɗno Aysata wanni nam Aysata aɗa hirsideɓe waɗa aɗa hirsideɓe wawa sinani ma an jañmi hen tan hen jabbuni tan jabbuni ballitiroɗa ɗum e julde he jabbu tan annene jabbu tan e giɗɗo ko waytira woyi nene hono mbaɗanni wonam ni wawi annene ati baba jeni kadi oɗo sideɓe oɗo kadi amin para aɗani ɗum ɓurɗe juuɗe ɗum mbeɗe ko guerto galluji nogas toɗan hen adde ɗumen min ma e makko tan en mbawa gasnude guertogal goto hay 10 000 farano awi wonde dépense am an jeeyi ɗum mbiɗa waɗan ni bawum ala mbona enen hande ha taki kala ko jeeyi wa enen jeeyi ɗum gam yaay hoto wayi joni sika a waɗini min hono mbaɗan min a yurmakami hay ma ko hirsude
Mahisika ba dedi kam. Dedi kam. Kawan di matan unte. Kawan di matan di matan muni Koorka ni. Mi dan di ka di matan. We kay jibin ma amul afu. Wonta wadde mo ko musi. Wonta wadde ko musi. Ya non no fer. Ana ma anu di jiddo mo tan gona ay cadele. Ana ma anu di neddu kursin do tan gona ay cadele. Ana ma anu de odo neddu wondu tullu be makko tan gona ay cadele den jiya ka yibbe be sa wona cadele den ngandata ay be. Foto way kan ko jagganaani mi haydara wallahi ala ko jaggal ma sabu ila andi anu indel mo foto wadam ni ande